précédemment. Gurdam ko mus fof mayde ɓur musde neɗɗo andi tan wuuri kon miiji moƴƴinani mayde a anda ko tawoyta woni tolninoɓe ɗo tolniɗa ɗo hande jeehi goppimam ɗo won jibinaɓe keɓani duuɓi ma jeehi an woni hadiya e fadde won neɗɗo goto mo accinoɗo konko dettuma lettre o saari e mettete merci ok komi yewtude mama Oumou o wi omo yiiɗi waddude me psychologue goto beele ma wawa wallude me probléme aji ɗi gonmi. Ah, c'est bien ça. Ko ɗum kay ko miijo moƴƴo min mbeɗa yaadi hen par ce que ay rogi min ko welma tan kalnimani jiidani mo gandanɗa hoorema on ko psychologue ɗum woni meccal mum ça va mata ɓoyando de ay alno mi ɓoyanno oui alhamdulillah joom sa yi noddumami ɗo yana ko affaire Seydou tax mo noddumami parce que Seydou komi jaaro galle mabɓe hanki mi tawanima ɗon koddidamo ko itti lettre totti kam o holli kam konko dal ko jaaɗo voyage dal ko jaaɗo e laaɗe he mbiɗa ko la ilaha illallah ay artiste aji nagnarani ɗo e ndiɗo leydi Sénégal bon Afrique walla mi kam Sénégal gandi parce que a jibinete so jiiɗa art gona artiste aɗa tampe art jomumen jaguima veuille ka ɓoccode a wona haydara nana ɗum aɗa jodde mabɓe mais joom ay laaɗi ɗeɗo jahode yimɓe en ma e majji mais woni ɓeɗo enen ɓeɗo witeɓe ken ɓoccoda par ce que tawde leydi ma naftama haydara a yahate laaɗi ɗe non a yahate laaɗi ɗe tu sais pourquoi Europe wona ɓurde Sénégal walla Afrique woni han Europe ɓuri ki andude valeur artiste e andude walla mbiya organisation mais enen ko ɗum manque aɗen wadde yaade laaɗi nde ɗum tan woni ɗo han ɗum tan woni ɗo pourtant wona solution quoi pour yaade laaɗi haalin kam ɗum de non ça parce que min kay anda kalem ko sam mais gueɗel gotel kalnemami jiɗmi tan gartira hakkille ma ganda Seydou gorko mawɗo o natta he ko anda so yo ƴettu ngol ɗo lawol tan ko dañƴa hen leydi nañña ɗum waɗi ƴettu lawol ngol ala goɗɗum mbawɗen wadde so wona dunadem o dañ ndam he lawol mo ngol gartira hakkille ma en muusi mais il faut kiɗen muñan ala goɗɗum mbawɗen wadde so wona dunadem o dañ ndam he lawol mo ngol gartira hakkille ma en muusi mais il faut kiɗen muñan joom sinno ko sagam wonno Seydou Yaaro ha ni dal a faami parce que konko woni fofam muñ tan jaɓra ɗum Allah anani muñ jaɓra ɗum Allah ganda ko destin lawol ma ngol ɗo wawan wasde ƴettude ɗum gon ni suwa o moƴƴani mais jaɓren ɗum Allah jaɓren ɗum Allah mais guila nden ha joni a nanani nouvelle wax min kam côté am noddi ham tan am duuɓi mi ronki heɓdem komi jurno arde yaade galle mabɓe mais nodɗam ko hanki ɗum haɗi mi yaade galle makko
mais hanko jurnoma yata par ce que ɗiɗo mbiɗa hewno liggey e waɗi wajumam arnoɓe ɗum ɓe feerna ɗumen tableau ji ɗum waɗi ɗiɗo fof min jindira hen tembe wonno enquête o he makko quoi a faami ɗum honno kam yaade galle ma ɗum noon hanno kam yaade galle ma mais bonne chance en tout cas min mbawi waddemi souhaité quoi bonne chance. Wopumo ar. Allô? Allô? Jam ma wonto jam tawi. Allô? Allô? Oui. Olio, Togar? Togar mbaɗɗa? A selli? Mbaɗɗa e tampere. To nene ma woni? No bamma wadde ɓandu? O samori? Hi? Subhanallah. Won koye loddem. Joni wadde mataw mi kuppat wadde ha ɓoymi noddita. O yalti hokkam. Jeynaɓe jawwali to. No Mamoudou wadde ɓandu. Hi? Subhanallah. La ilaha illallah. Ha hande o sellani. Oɗo rafide kam ne hulɓinine hawnide rafine nangi tan wi woppata o joni noon ko jaaɗon toon ko dañɗo haydara gasani
ewa on an aɗa sikki min mi arata ha kay wonko nafanmi toon kay an goto no wawa wondude makko gona e ladde o sellani e gorko poɗɗo dani gorko kay so yeehi ha watti lootede kay ne walle won gueɗe kay tampi eyyi ete an ka goto ka debbo a wawa wadde foof accu mi ara tan ballodiren ala eyyi walla kadi wadde gartiron mo ga henna minen so Allah min jooɗi tan koye ɓoccooɗe de min aɗen toon aɗa wonde makko aɗa tampi kanko o sellani samorani leɗɗe ɓaleeje jiilani ɗen samorani gartiremo ga wadde kadi continue hôpitaluji ƴeeɓe minen de so Allah onon yaaɓe o fof de muuseede e tampude minen ɓe ɗacci ɗon gaaɓe kam ala no ɗaccirɗon min eyyi gandumi ko Allah wawi yobde yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah umminmo e dow jam no toppitiriɗa min yo Allah wurne sellima ha ɓiɓɓe toppitoroma taw mo sara ma jooɗi Allah ne seedi bandiraguel gorel gotel Allah feccimi darde ma yooɗi feewi mbaɗanɗa noon ko hoorema e sukaɓe ma yo Allah umminmo e dow jam kono oɗo ñawno hulɓini yo diwru min jam eyyi wallahi ko gonga Allah waɗa Angka marka ha joni samran ha joni samran jo min ɗum ɗo hankadi mi natti hoolade ɗum mbiɗa andi yaha arta fof jungo nan nder ala ne noto wi noon refke wona neɗɗo so rafama tan jungo nen nder walla won liggeyaji goɗɗe hen ɗum ɗon kam hay goto fotani wonde miijaɗo ɗum neɗɗo jooɗa ha ɓooya tan rafe te gurdam hen refi jaadi neɗɗo kam so woni e aduna rafat hen en selle hen ɗum kam e gurdam yaadi hoto jiiɓ hakkille ma te ɗum ɗo ko ref tan inchallah leela tan walla yawa kon mo seere refo Tangale gila jaaɗa ha joni made yenna ni hakkilem woni remani ko noon hakkille ma woni reem ɗum made yenna ɗum sabi ɗum ɗo made andi tan somi tottima mami yiitu ɗum ba ɗum woni souvenir hakkunde amen o wutte mbaɗo horsini ɗum comme ɗum horsinma ɗum noon tahi Allah hoddiri garda e seram ko kebda Dakar ala fof ko wonnimi Dakar sibo kala confiance mo dañnomi toon mi waasi ɗum ha laaɓi mi wawa ɗum sottude dow leydi neɗɗo goto keddornomi gorko mawɗo gondunomi e nder ladde he kanko joguinomi kanko suurnomi o mofti kam jogogal moƴƴal o yehi ha omo resda kam kaɓirɗe makko omo resda kam jawdi makko o yehi ha mo waɗa kaɓirɗe makko ngam yomi wuur ngam hoto police daña yam lawol ko on Allah fini ƴettimo e juuɗam kono Tengele ɗum fof ko gonga kono gila jaaɗa ga mode wonde caɗele ɗe ganduɗa kono min aɗa andi ko woni e yam caɗele nu wawi fodde fof mami waddu maîtriser min ɓuuri yidde won gona e serem par ce que ina woodi mo gondumi ga e ladde nde min e makko caɗele amen to mbawɗa ɗum fawde fof diwti toon
koye hare musgo mina makko min gondi gila jaada jamboreji baade ma wonnoɓe caggalam fof o nangi hen diɗo o wari hay besgom ɓe ganduɗa ko min waɗi ɓe adopté caggal ma o nangiɓe kamɓe fof o wariɓe hedɓe ɓe o nangiɓe o waɗiɓe otage te mbaɗa andi tan koye am o fayi kono noon mi woppirta noon sinno ko sagom a jooɗoto e saram kono ina sadi no feewi affaire o ina sadi te ina muusi no feewi aɗa andi ko tahi par ce que gila jaaɗa wajiɓe hokkani kam jam woni probléme mo ittunoma ga o beedi kadi mbimami il faut ko jaha Dakar jeewoya nene ma gila nden ha joni yimɓe laamu hokkani kam jam jamma e ñalawma hay téléphone joni mo suusa haalde par ce que eɓe waɗi kam sous écoute te maɗa andi hay téléphone ɗum ɗon tahi gila jaaɗa mi suusanimo noddude ɗum ɗon tahi hay probléme ajuuji de balde mi dañi information uji hay Dakar de balde ina dilli leydi ndi fof ina dilli de balde min noon mi yahani mi artani renseignement ji fof ko ga tawata kam hay Casamance ina wonno probléme mo ganduɗa ina dilligol mo ganduɗa hay kamɓe ɓe sikkuno yimɓem sah koye on affaire ɓe bokki kono nden ɓe gari ga eɓe ƴeewa ɓe jiyani ga hay hunde ɓe jiyani ga hay goto ay gallem fof koko bonna hay tukkodmi mi wawa dañde fof ɓe ari pour kamɓe armuji bagasuji delluji fof maɗa mofti ga kono gallem fof koko yandina ɓe addi otoji mabɓe fof ɓe daari hay leydi ndi koko jirta fof hay hunde ɓe wawa ɗum yiide ga koye caɗele musgo Allah ɓuuri seedade ko hen gonni mi fiɓano anniye mboɗo ara mboɗo rutto sibo ala fof ko keddorammi Dakar kono mami rutto Diom kawma wona ñawto ciftormi e rafi kawma ko gila mi rewi ɗum bombel toxel kono ɗiɗo dumunnaji cakkitiɗe ko yimɓe mbaɗe oɗo hôpital ko yeehi Casamance ko hay ko fuɗɗi ɓamde leɗɗe ko ha hande ala ko nafi ñaw kay moƴƴi ko sa nawi docteur woda ko jibini walla sa nawi ɗum e ceerno woda ko dañɗa kono haydara firti ko banggue mo mem a woni ko memaka taw joni eɓe kalan haal pour o arta o watta affaire noon o artire wadde o ƴeew safar tukkoɓe ne kañumne ɓuuri ko wonat ko toon tan ronki samor guilem jeeha joni o arta ɗo ete hôpital uji ɗo ƴeewam wona mbinomi Dieynaba ko mbiɗa ara mi wonda e mum toon mi walla moye oɗo ñawɗo kono o wi ko woto mi ara nda minne no gurdumi ga ni kay heɓa taw hay ñawde walla ɓuuri ɗum walla mayde gurdam musɗam mbimo wadde yo artu yimɓe dutto e hôpital uji he ƴeewa o arde ɓuuri won solution an jaaha toon par ce que sinno guilem ji ha joni em dañin safar kam aɗa wawi yaadi mais guilem ji ha joni haydara samori en ayi o arta kay ɓuuri boom an aɗa yaa te kirin gattata hakkille ma ganda ɗum ɗo kadi ko ñawtan nene ñawtan te ma sellu inchallah ma sel ñaw e mayre en woɗɗidiri te neɗɗo a wawa wurde nder e dow aduna mbiya a ñawta ñawogo mus ko foof leela tan walla yaw mais ma samor inchallah a faami gattata hakkille ma no fewi par ce que mi yimama ɗeɗo balɗe fof hakkille ma fof aɗa waɗa ɗum e makko Diom ñaw mo sellata to fayi ɗo moƴƴani
Adija an kam Seydou a nanaan nubalañ ma ko ha joni nene de Seydou mi nananema ko haydara wona appel wona message wona vocal e bandi ko en ɓe hay hen goto a anda e leñol makko hen hay goto a anda e koreji makko enɗam makko dal anda hen hay goto ala Seydou dal ko ni tan jiiɗi jiirumomi ni tan jiɗirmomi ci yonta hande holno neɗɗo ƴettirta ɓernde muɗum wiya yiɗi ko o a anda koreji mum a anda leñol mum a anda ɗo ummi a anda ɗo jeeya anda e muɗum haydara ƴetta ɓernde ma tan dokka ɗum joni so yehi no hani wonta dewgal holno mbatta holno mbatta nden ko wona ɗum ko artir haqqille ma tinnoɗa e hoore ma no feewi mbatta hakkille e hoore ma mbeɗa andi Seydou ko nangimo ko ñande woppimo fof ma wood ko jiiɗa e makko woto hoolare ma egge muk e makko woto hoolare ma egge muk e makko ay Allah ko itta watta so Allah itti nduɗo hendu mo addu hendu joni joni wondu beltoɗa ha mbayne wona an wonno ni mi yiɗa bamma artu Fouta a nani tawruma hono ngoɗa yeeso mo joguiɗa mi yiɗa ɗum artir hakkille ma no feewi a nani Rugi mi addanima nene ma
rugi jam waali garnomi ko waynademo mbeɗa yaha Fouta e mamma Ablaye jibindo nene ma komi jogiiɗo e mum haaju mi leelata noon heccenki nenam hande tanam mami sabu Allah komi ñaaguiɗoma kalana kam janggo so tawi wonɓe jiidumi yumma e baba mami mi anda koye jamma gonmi mi anda koye ñalawma gonmi mi ñaagorimama sabu Allah haalanam a waɗi pertude wiwam ko an haɗi wiwam welde ko an haɗimi wonde neɗɗo sikkeji ɗi bondi ɗi jogiɗaɗi e miijoji bondi ɗi jogiɗaɗi aɗa huccinayam so hakkam yanema moƴƴata e ma mbimi ko meɗen yaha Fouta wattu hakkille e galle he noon foti de toutes les façons mi wimo meɗen yaha Fouta anani garnomi ko waynademi gasi ɗum dañmi meɗe haalde hen kono mi leelata balɗe ɗiɗi tan mbaɗanmi toon inchallah mbatta hakkille ma e hoore ma mbatta hakkille e galle he